En yewtay ɗo seeɗa ko e actualité, kañum e Usuf Halima e ɓe sage ɓe meɗen, ɓe Mamou, e délégation Fouta, hendiɓe otoje, ko yehi e fi, voilà, cadeau ko ɓe waɗana. Donc, en yewtay ɗon kadi, so jawi ɗon heña vite fait, en yewtay ɗon kadi fi Moussa Moïse. Moussa Moïse no wowli ko juuta, ko mi jentintinta on ɗo, wondema haray himo tori yo imamɓe ɓen, yo mokoba ɓen fof ɓurtu dumagol e duwa fi duwanagol président on, président maɓɓe on, ɗum ko Mamadi Doumbouya. Wo président on, wo ko ma o duwane moƴƴa wo, parce que ayɓe ɓen ɗanaki. Donc, ayɓe ɓen ɗanaki. Donc, voilà, ko sakkito ɗum, on tumati kadi mi yewtay on seeɗa ko yewtay on kadi fi ko yehi e fi plainte mo ɓe waɗanimmi on. Voilà. Donc, ko adi kon, en fuɗɗoray ɗo ɗen Moussa Moïse. Moussa Moïse. Merci beaucoup, on fof moɗon. Voilà, on naati déjà, Issaga en. Toujours présent, voilà. Mamadou Youssou, Younoussa. Merci beaucoup, Mamadou Boy. Aray on fof moɗon, miɗo salmina on, voilà, miɗo yiide ɗumaji ɗin, mais kono Moukhtar Koura, on fof moɗon, haray ɗo weltana, voilà. Je, de toute façon, si mi ndaari toyi message ji ɗin, commentaire ji ɗin, s'il y a quelque chose que mi doit jaabitaade toon, mi jaabitoy toon. Pour le moment, je vais me concentrer sur ça. Moussa Moïse. Nous avons besoin dans ce contexte actuel de prière, de lecture du Saint-Coran, que ce soit à la mosquée ou dans les églises, pour la protection du président de la République, parce que nos ennemis ne dorment pas, nous ne devons pas dormir également. Voilà. Nous avons besoin dans ce contexte. Moussa Moïse wo, nous avons besoin, voilà, de prière, que ce soit dans les églises ou dans les mosquées. Wo ko église ji e ko juulirɗaaji fop, wo hiɓe landi beaucoup de prières. Donc, Moussa Moïse, mapunde makko nden fof, ko honno Mamadi Doumbouya daɗirta, fi kamɓe yo ɓe heɓu ko ɓe faala. Na fi jama lagine on yo daɗu dey, ko fi kamɓe yo ɓe heɓu ko ɓe faala kon, yo ɓe continuer ni. C'est-à-dire laamagol illégitimement, waɗa ko faala, imposa Mamadi Doumbouya. Après kadi la suite, hiɓe woni jeune, ɓe waɗay ko ɓe faala pendant beaucoup d'années, pendant beaucoup de décennies. Awa, ça ne marchera pas, Moussa Moïse. Moussa Moïse, wuttu jungo. Wo, nous avons besoin de beaucoup de prières. Wo, l'ennemi ne dort pas. Wo, ayɓe ɓen ɗanaki. E joni wiɓe wata wujju, wiɓe ya rewru laawol, wiɓe wata lundo sariya. Joni ɓen ɗon woni ayɓe. Wiɓe ko ma rewnon laawol, ma respecton sariyaji leydi ndi. Ma yetoɗon o mo darnuɗon, o mo wonɗon bakande ɗo ɗen. Mamadi Doumbouya, yetoɗon mo ko ma o respecte engagement ji makko ɗi. Joni ɓen ɗon woni ayɓe leydi ndi. Joni onon, ko onon woni les véritables Guinéens, quoi. Ko onon woni jeyɓe lagine ɓen. Joni wiɓe wondema ko ma sariyaji ɗi respecté, sariyaji ɗi impose ɗon onon CNRD o. C'est-à-dire ko ma ɗin ɗon ɗi teddine, serment on ko ma o teddine. Joni ɓen ɗon ɓe woni les ennemis de la nation. Bravo, Moussa Moïse. Bravo. Donc, voilà, mes chers compatriotes. Nous avons besoin dans ce contexte actuel de prière, de lecture du Saint-Coran, que ce soit à la mosquée ou dans les églises, pour la protection du président de la République, parce que nos ennemis ne dorment pas, nous ne devons pas dormir également. Mes chers compatriotes, ça c'est devenu maintenant les vrais Guinéens. C'est-à-dire, eux, c'est les vrais Guinéens. Les autres, c'est les mauvais Guinéens, c'est les ennemis. C'est-à-dire, les autres Guinéens disent le serment à respecter, respecter les chartes, respecter les engagements, que Doumbouya respecte les engagements qu'il a pris. Eux, maintenant, ils ne veulent plus qu'on respecte. Qu'est-ce qu'ils veulent? C'est-à-dire, ils veulent tout simplement maintenant qu'on continue maintenant à les accompagner, c'est-à-dire dans la malhonnêteté, dans la mauvaise gouvernance, dans l'instrumentalisation de la justice. Ils veulent qu'on les accompagne maintenant dans le mauvais chemin. Et nous, nous disons non, maintenant nous, nous sommes devenus les ennemis. Donc eux, ils demandent maintenant, ils réclament qu'on prie beaucoup dans les mosquées et dans les églises pour que Mamadi Doumbouya puisse s'échapper, pour que Mamadi Doumbouya puisse rester encore longtemps. Et donc Dieu est là que pour vous. Donc le bon Dieu, c'est-à-dire le bon Dieu vous appartient. Le bon Dieu vous a créé vous seul. Wo ɓe tori, wo ɓe tori, wo ɗuma, yo ɓe waɗu torajeji molanaɗi ko juulirɗaji e ko église. Joni noon kamɓe noon ko honɗum ɓe yejjiti? C'est-à-dire Allah ko kamɓe tun wonani ɗo. C'est-à-dire Allah ɓay tun kamɓe hiɓe jogii l'argent du contribuable. C'est-à-dire kamɓe ɓay tun ɓe jogii mbuuɗi contribuable guinéjo, ɓe waɗirde no ɓe faalira. Donc le bon Dieu, Allah joomiraaɗo on ko kamɓe tun haray woni ko jooɗani quoi. Non, c'est incroyable. Nous allons passer à une autre vidéo. Parce que là, c'est, comment dirais-je? Là, c'est, comment dirais-je? Là, c'est Oussouf Halima. Non, nous allons terminer avec Oussouf. Nous allons d'abord aller avec les sages, là. Les sages aussi. Voilà les sages. Moodi men weltike. Inchallahu, o annday o waɗi ko moƴƴi, o janngi, o huutori, o faami, o gollitiri. Men weltike. Ko ɗum tun men mari ko men holla on, men weltanike mo, men du'anike mo, men du'oto. Yo Allah jaabin du'aaji ko men woni du'aade ko. Yo Allah moƴƴin leydi Lagine ndi, yo Allah fottin jamaa Lagine on, yo Allah foolin, yo Allah ɓantu Lagine. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله. Allahu subhanahu wa ta'ala. Men du'ike, men weltanike lanɗo leydi ndi. Haray lanɗo leydi ndin teddini julɓe ɓen fow. A teddini yeesoojo diina, a teddini diina kan, a teddini. Ala, ɗo mi wona d'accord. Mi wona d'accord. Wo lanɗo leydi ndin teddini julɓe leydi ndin fow. Mi wona d'accord ɗo, mawɓe. Ah, je suis pas d'accord. Si tawi hawri, onon on teddinaama, on hollaama teddungal, wiyee on teddinaama onon. Mamadi Doumbouya teddinii on. Mamadi Doumbouya teddinii julɓe leydi ndin fow, ɗum ɗon on dey, on diwi baape. Ah, on diwi baape. Ça ne peut pas marcher comme ça. Si tawi on sikki wondema Mamadi Doumbouya aray lundo sariyaaji leydi ndin fow, Mamadi Doumbouya o lundoto sariyaaji leydi ndin fow, o huɗo, o tappo, o ƴetta mbuuɗi leydi ndin kadi o fusu fasanno. Himo raɗi woɓɓe wiiɓe ɓe o inni wo no wujji leydi Lagine ndin, hino yeeyiti hay avion ngal Guinéen fow jeyi. Ɗum noon hinaa kanko yeeyiti, Cellou Dalein Diallo yeeyita avion. Président de la République on no won ɗon kellirande Mamadi Doumbouya ni, ko ni Lansana Conté waɗirno décret. C'est la même chose, hein. Ko président de la République mo wiɗon won ɗon wiide ɗo de Mamadi Doumbouya kala ko waɗi no hawri. Kala ko waɗi o teddini fow. Awa ko ni Lansana Conté waɗirno avion wangal yeeya. On andi mbuuɗi ɗin noon hinaa Cellou Dalein hendinoɗi. Awa onon noon jooni, ɗe otooje ɗe jogiɗon ɗo, ɗe jonnaɗon ɗo, ko mbuuɗi Lagine ɗi. Ɗe ɗo, ko en fow hawti ɗum ɗo. Mamadi Doumbouya jeya. Kayi ɗon andirno Mamadi Doumbouya goɗɗum hanki. Wallahi nene gandal defani on. Parce que ko ko wonɗon du'aade ɗo, innon fow teddinaama, ɗum ɗo fow teddinaaka dey, ko onon teddina. Si hewtoyi kadi fewndo ko lannditoytoɗen fii ɗe otooje ɗo, onon jonnaaɓe otooje fow, si hewtoyi ɗon kadi, on haalanoyay ñaawooɓe ɓen on tumaati, hara naa ɓe fewndo ɗo, on haalanoyay ɓen ɗon ko honɗum haldiduno ɗon e maɓɓe, han hendi ɗon oto. Parce que goɗɗo jonnetaake otowal cadeau. Ah, ɗum, ça n'existe pas dans le monde. Ah, ina non ko yimɓe alaa hay ndiyan yareteeɗan, ma courant, ma laawi. Ina non ton ɗum existata. Ɗum existata ga. Ko yimɓe ɓen woni e wuurude dans les conditions normales. Occident exista ga. Goɗɗo jonnataake otowal cadeau pour rien. Ñande non hewtoy non ñaawoore ɗum ɗo, on anndinoyay non on tumaati ñaawooɓe on tumaati ɓen, Onon e Dumbuya ko honɗum halduno ɗon? Ma ɓe Dumbuya imminno e mon ɓen ko honɗum haldiduno ɗon? Hamɓe jonni on oto, ko honɗum waɗanton ɓe? Ɓay lan anndi fof mum, alaa hay fus ko waɗanton Dumbuya fewndo ɗo, sina jiibugol Lagine, waɗugol han Lagine huɓɓa, c'est tout. Ko ɗum ɗon duwa ɗon waɗande Dumbuya. Parce que duwaaji ɗi wonɗon duwaaji ɗin Allah jaabintaa ɗi. Ɗi duwaaji ɗi wonɗon duwanaade Dumbuya, Allah jaabintaa ɗi. Parce que on fof moɗon hiɗon anndi Dumbuya ko waɗɗo coup d'état ari ƴetti pouvoir. O ƴetti laamu ngun, o ari o anndini en en fof ko anndanɗaa hoore ma ɗin en fof ko ɗum hiɗuɗen nande. En fof ɗowtuɗen mo, wakkilɗinɗen mo, anndinɗen mo vraiment Gine no wonani mo. Fii honɗum? Parce que o miijike ko moƴƴi, o eɓɓi ko moƴƴi. Ko ɗum faalaɗen, ko ko moƴƴi tun faalaɗen. Gila o yalti non e ko moƴƴi kon, ɗum ko sifa moɗon, onon ɓe okkaaɓe ɗe otooje ɗo, ko sifa moɗon jokki mo. Ko onon non ɗo non, onon ɓe accompagne ɓe ɗo, ko onon ɗo non mi inni, ñande hewtoyi, ko lannditete ɗon, ko fii honɗum jonnanano ɗon otooje kese. Ko honɗum haaldiduno ɗon e laamu ngun? Ko honɗum haaldiduno ɗon e ɓe Dumbuya immini ɓen? Hay so on jooɗodaali e Dumbuya, e Dumbuya ko woɓɓe woni e imminde. Mais en ce moment non, on anndinay ñaawooɓe fewndiiɓe on tumaati ɓen, on anndinay ɓe ko honɗum haaldiduno ɗon e Mamadi Dumbuya. Ma mo Mamadi Dumbuya imminno on, ko honɗum haaldidu ɗon? Ɗon sikkude ɗum ko samakala ni? Hey, Sellu Dalen yeeyaali avion wal hannde. On yi'i laamuuji ɗin fow ko ɗum wonmo e kalirde. Gilande makko Dadis Camara han hewti hannde. On anndi ɗum fof o lannditaama fii mum. Fii tun himo tawano e gouvernement on. O meema, o annda. O salino. Ɓay tun laamu ngun wiino wondema ko ɗuma. On anndi si tawno hara nun o démissionnuno, on anndi goɗɗo lannditatanoko mo fii mum. Voilà. Awa non ɗo, onon ɗo, on innaaka yo on démissionne. Onon ɗo ko on tawaaka hay e gouvernement. Onon ko fii diina halfina ɗon. Ko fii diina halfina ɗon. Jamaa on no ɓaawo mon sabu diina kan. Jooni on ƴettii diina kan, on wallinii to. Jooni on hikkinii miile yeeso. Onon ɗo fow ko miile hikkinɗo yeeso. Parce que onon jonnaaɓe ɗe otooje ɗo fow, on fof moɗon on yejjitii ko arɗon ko aduna ɗo ko rewa feƴƴa. On yejjitii on maaye. Onon ɗo fof on yejjitii on maaye. Onon ɗo fof on yejjitii so maayi hinaa Dumbuya tawoyton. Onon ɗo fof on yejjitii génération ɓiɓɓe mon, taaniraaɓe mon ko accuɗon kon. On fof on yejjitii ɗum ɗon fof. Donc, si tawii non hawri, hein, onon on waawi fewtugol jamaa Lagine on fof, wiyon Lagine fof, julɓe ɓen fof teddinaama. E hoore non, ɓiɗɗo mon, ɓiɗɗo mon, Aliou Ba, hino soka. Wi on inni julɓe ɓen fof teddinaama de, ɓay on hendike otowal. Aliou Ba no soka. Habib Marwan no soka. Aliou Ba hino annda e mo maison centrale. Hay fuy non o waɗa. Hay fuy o waɗa. Parce que himo inna, himo wowli e lanɗo, lanɗo hay mo exista. Parce que Dumbuya hina o président de la République. Woy mo offensi chef de l'État. Chef de l'État on poste ɗon o exista la Guinée. Parce que ɓe wotanaaka hannde, ɓe fotanaaka janngo. Si tawi non onon on annda ɗum, men wowlani o menen on watti men feetuɓe. Ñandeere goo on anndoya e jaka menen na men feetuɓe non. Ah, dey, ñandeere goo on anndoya e jaka menen na men feetuɓe non. Menen anndi non nden ñalaande nde hewtay. Meɗen anndi pellet ñalaande hewtay ko jottoɗon innon jaka. Ɓe sukaaɓe wowlaynooɓe ko réseaux sociaux, inna ma Mamadi Doumbouya yalta e ngol ɗo jaka ɓe, yimɓe annduno e ko ɓe woni. Menen ɗum ɗon men ɗayna on, men hersoyta on. Awa, si tawi hawri, on sikki wondema ngal ngal eɓɓuɗon ɗo, ngal ɗo ɗen ngal yaltoye, ngal ɗo Doumbouya, ngal ngal o eɓɓi ɗo ɗen, ngal ɗo ngal yaltoye, mi yaltoyta. Yaltoyta few. Donc, voilà, acce hakke. On continue. Min ɗo ni miɗo halfina commune ji 14, 14 commune. Ɓee ɗo fof heɓi. No mi jonnira ngal ɗo ni ko min fof heɓi. Yahay kadi haa wona ko julɓe aduna on fof heɓi. Yahay haa wona ko julɓe aduna on fof heɓi. Mi weltanike Général Mamadi Doumbouya. Men du'anike mo, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, eɓɓore makko nde yo Allah yaltinde e jam. Haray noon, El Hadj ko Non, non, non. Allah yaltinoyta nde e jam. Eɓɓore nde o eɓɓi nden, jogagol ɓiɓɓe yimɓe ɓen e kaso. Nden eɓɓore ɗon inno yo Allah yaltinoy nde, haray fuyɓe waɗa. Ɗum ko jamais de la vie. Ɓe sokaaɓe ɗo ɗen. Ɓe sokaaɓe ɗo ɗen. Ɓe ɗo hay fuyɓe waɗa. Onon non, onon sa hiɗon bonni. Onon sa hiɗon bonni. Parce que onon hiɗon ardi diina kan, hiɗon profitude e ɗum ɗon, hiɗon ambalude jama on. Hiɗon ambalude yimɓe ɓen, hiɗon profitude. Onon non on bonni, onon on bonni ko nodditiroyde ɗen ko sariya. Parce que ko halfina ɗon kon, ɗum ɗo tawaka e politique. Onon non hannde, hiɗon politisude diina kan. Hay ko juulirde udditete, on yahay daro ɗon, faami non koye fii Dumbuya wona. Hay ko juulirde udditete, hara ko jibinande nden nokkuure ɗon, kutiisi mbuuɗi, hara na Dumbuya jonni ɓe ɗiɗe. Hara ko jibinande nokkuure nden kutiisi mbuuɗi, ari inni no waɗde juulirde. Ɓe moƴƴina juulirde maɓɓe haa gasa, ɓe a nodda hikkiiɓe e diina kan fii yo udditu nden juulirde. Onon immo ɗon aron, ƴetton politique, waɗon politique e fii ɗum ɗo. Noddon hay ɓe noddetaake. Wowlon hay ko wowlataake. On faami? Donc, c'est-à-dire, wallahi, wallahi, on ninsay ɗum ɗo. On ninsay ko wonɗo waɗde ɗo. Min non min, ko mi andi kon, ko wiɗon onon fii diina kan, fii diina kan. Onon ko ɗum ɗon ɗen wongi ko ɓanta fii muɗum. Ɗum ɗon tun mi andi diina kan ɓantaka ko meɗen. Si tawi ko onon ɗo hikki yeeso fii diina, onon ɗo on ko duwaɓe martinede e fii diina kan. Parce que ko neɗɗo wujjuɗo wonɗon du'anade yo Allah yaltinanoy mo, Allah yaltinanta mo. Allah bonnay fii makko. Allah bonnay fii makko, Allah régulay konti moɗon on fow. Parce que on fow moɗon on heƴay ko duwaɗon heƴude ɗon. Parce que onon on duwaka ardade diina. Onon ɓe ɓe Mamadi Doumbouya jonni otoje fop fii du'anagol mo, fii bonnugol leydi men ndin, fii yo luttu e kidnappugol yimɓe, ɓiɓɓe yimɓe. Ndaare Fonike Menge e Billo Ba, lebbi 10 goɗɗo annda ko ɓe woni, koko maɓɓe ɓe yahana. Onon inno wondema julɓe ɓen fof teddinama e nder leydi ndi. Julɓe ɓen fof teddinama e leydi ndi, fii hiɗon jonna otowal. Fii hiɗon jonna otoje. Onon fof heɓi. Teddungal heɓike. Men inni, yo Allah ittu on ko wonɗon ɗon. Waɗa on ko place moɗon. Parce que on haana ardade fii diina. On teddinali diina, on respectali ɓe e ardi ɗon ɓen. On teddinali fii ka diina, on saboti wiiɓe ko julɓe ɓen fof, on saboti ɓe. On hersini men, men fof amen. On fof on hersini men fii otoje. On hersini men. On hersini julɓe Lagine ɓen fof. Onon. Menen men yi ko Imam Dicko, laamu Mali ƴetti saaku mbuuɗi yehi jonni mo. O nattani ɓe ɗi. O nattani ɓe ɗi. Imam Dicko, ko ɗum woni ardagol diina. Onon ɓay tun on heɓi mbuuɗi, on heɓi otoje. Onon hande kadi Mamadi Doumbouya teddini Lagine fof. O teddini diinaji ɗin, diina men kam fof. Awa onon non, ko yo Allah ittu on ko wonɗon ɗon, parce que on haana ardagol diina, on haana. On yejjiti on tawoya e Joomiraaɗo on, hina Doumbouya tawoyton. On yejjiti ɗum. Awa mi andini on, so on huli ha on sikki on daɗay, lutton ko aduna ɗo, wallahi on daɗata. On daɗata few. Ko on daɗata few. Ko aduna ɗo, on mo be fof maaye. Goɗɗo araali ɗo fii o luttu ko aduna ɗo, fof maaye. Onon non ɓay hande hiɗon hikkina yeeso diina kan, onon tigi duwaaɓe ardinde hakkille, andina jama on, wata gooto naatu e sifa ɗum ɗo. Yeeto ɗon lanɗo on, jawdi leydi ndin hinani hana sendireede. Si tawi on wawata ɗum ɗon, jogito ɗon hoore moɗon. Onon on wallirtamo duwaaji fii yo kontin e ngol laawol ɗo lundagol sariyaaji leydi men ndin. Ɗum ɗon nafata en. Nafata en hande, nafata en janngo. Mais ɓay Allah ko gooto, menen ko ɗum haɗi men maapo. Allah ko gooto. Hina duwaaji ɗi duwata ɗon ɗon sikkon wondema Allah jaabinay. Allah jaabinta ɗi duwaaji mum. Onon on yejjiti ɗe otooje ɗe okka ɗo ɗo. Ɗum no waawi sumude. Ɗum no waawi waɗde accident. Janngo, janngo, on fof moɗon hino waawa sokeede sabu ɗum ɗo. Janngo, on fof hiɗo waawa sokeede sabu ɗum ɗo. Parce que on fof moɗon on haldi, on fotti jiiɓugol Lagine. Onon e Dumbuya e ɓe o imminta ɓen fof. On haldi fottugol jiiɓugol Lagine. Menen on sikkude menen men weltoto ko jooɗoto ɗon ɗo inno yo Allah, yo Allah yaltinoy mo. Allah yaltinananta mo ɗum ɗo. Yo Allah dandu ɗum. Menen men feetu. On yejjiti, on acci ɓiɓɓe, on accay ɓiɓɓe, on yahay, on hootay laakara, accon ɓiɓɓe mon, taaniraaɓe mon, jaatiraaɓe mon, si ko no arda yaara. Ɓen ɗon onon on yejjiti fii maɓɓe. Parce que handi tagge ɓe wowlay, ko baabe maɓɓe ma soro maɓɓe waɗuno huunde kaari. O vidéo ɗo, o vidéo ɗo, o ɗo o luttay, o luttay. O luttay. Menen meɗen anndi de ko piiji ɗiɗi men halfina, ko diina e jokkere enɗam. Diina e jokkere enɗam. Ko ɗum ɗo halfinano ɗon. Ko diina e jokkere enɗam. Accituɗon ɗum ɗon, naatuɗon e politique. Miile aduna. Accituɗon diina e jokkere enɗam, naatan ɗon politique. Miile aduna. On yejjiti, on maayay. On yejjiti, on maayay. Te si on maayi, ko Dumbuya woni on tawoyta ton. Dumbuya. Ha, Dumbuya si tawi on hiidoyi ton haray moƴƴana on. Sabu mi anndini on ko criminel jo mollanaaɗo. O no jogii konti ɗi rando e janngo. Dumbuya o mo won ɗon wiide ɗo, yo Allah yaltinanoy mo, yo Allah waɗu ɗum, yo Allah bonnu du'aaji mon ɗin. Ɗi du'aaji ɗo ɗen, ɗi nafataa hay bajjo. Yo Allah bonnu fii majji ɗi fof majji. Allah non ɓay ko gooto, miɗa anndi il va le faire. Du'aaji yimɓe ɓe anndaa ko faalaa. C'est pas possible. Sabotage, anngal dimu. Parce que ko ko wonɗon waɗde ɗo kon hersina yimɓe ɓen. Ko yimɓe ardiiɓe on ɓen, ko fop, yimɓe ɓe ardiɗon ɓen fop no doit immaade daro, dadito, ha suɓa ko hombo ardoto ɗum. Parce que ɗum c'est pas normal. C'est pas normal, sifa ɓee ɗo doit ko ardaade yimɓe. Parce que ɓee ɗo, c'est-à-dire no wayi wa so tawi ko baali e be'i ɓe ardi, hina yimɓe. C'est pas sérieux ça. C'est pas sérieux. Donc, en continue. Haray, iɗon anndi ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo, o wiyeteeɗo Usufa Lima, o ko porte-parole du gouvernement. Iɗon anndi o yawno Libéria ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo. O yawno Libéria, ɓe ɗumannimo toon no moƴƴiri. Ɓe ngannanimo toon moƴƴa non. Voilà, en fof en yii image ji ɗin. Mais iɗon anndi no woodi yewtere nde o yewtuno toon, donc en fillitoto nde. Mi nanno mo yewta toon ɗen wondema wo kanko wo Cellou Dalein, wo Cellou Dalein artayi mo UFDG. Cellou Dalein ko arata UFDG, o waɗi 20 ans. Hari o waɗi duuɓi 20. Hari o waɗi duuɓi 20 UFDG si Cellou Dalein ari UFDG. Ɓayden anndi en fof Cellou Dalein ko 2007. Cellou Dalein ko 2007 ari. Donc, jooni noon, ino woodi kanko tigi yewtere, hein? Yewtere nde o waɗuno ko Grande Gueule. Kanko tigi o haalani ɓe ɓe Grande Gueule, tawi himo noma fii communication o. Himo accira fii communication UFDG o. Donc, o inni wondema wo ɓay non, tawi kadi ɓe yeetaade mo wondema wo ɓe nani kadi hiɗa woni frustré, sabu nanda si ko Banu Sow tawi no naɓa ko CENI, jooni mo faala kadi hettugol on poste ɗon vice-président Banu Sow. Donc, hiɓe critiquede mo fii ɗum ɗo, inni wo non, mais quand même kanko hina o halfinteeɗo fii communication UFDG fof. Cellule de communication, hara kadi mo jooɗi kadi himo moni fii goɗɗo go o remplace. Wo ɗum ɗon, koko congrès, wo ko ɗon. Jooni noon en nanay ɗo. Ko honɗum non woni si waɗi si miɗo artirde yewtere nden? C'est que ko onon jama jokkuɓe Usufa Lima ɓen. Ko ɗe balɗe ɗo, ko fii tun yo on annditu, parce que banu Adama yejjitay. O jooɗike yeeso onon wonnooɓe Libéria ɗon ɓen fof, o jooɗi, o inni wo Cellou Dalein artay mo UFDG. On anndi kanko nde mo fena, o sikkay. C'est-à-dire ko yimɓe ɓen ko kine ɗen yarirta ndiyan quoi. Ko honno o innirta wondema o waɗi 20 ans ado Cellou Dalein arde? Hari hay parti UFDG on créaaka. Ɗum ɗon ɗen fof minnuma. Andi goɗɗo si feni nde bukkol, c'est-à-dire si tawi teddi o daasay. Mais kanko, c'est-à-dire ko hay o miijitotako nde mo fena. Nanen ɗo ko o yeetuno ɓe grande gueule. Koko juuta. Si on ne pose pas problème. Attendez. Que le président décide de confier la responsabilité, ou une partie de la responsabilité, c'est pas à Aliou Condé. Aujourd'hui, elle est confiée à Aliou Condé, à Cellou Baldé et à El Hadji Diouma. L'ensemble des tâches qu'il faisait, que le vice-président assumait. Ça veut dire qu'aujourd'hui, c'est la décision du président de faire fonctionner comme ça. Si Non. Non, non, non. Acce hakke. Si on ne pose pas problème. Attendez. Que le président décide de confier la responsabilité, ou une partie de la Acce hakke. La responsabilité, c'est pas Aliou Condé. Aujourd'hui, elle est confiée à Aliou Condé, à Cellou Baldé et à El Hadji Diouma. Non, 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 non. L'ensemble des tâches qu'il faisait, que le vice-président assumait. Ça veut dire qu'aujourd'hui Juste un instant. Voilà. Je n'assumais aucune responsabilité au sein de l'UFDG. Vous n'avez jamais entendu que j'étais frustré. C'est pas aujourd'hui qu'on m'a confié une responsabilité importante dans le parti que je vais être frustré. C'est quand même la question. J'ai appris que vous êtes frustré parce que vous souhaitiez remplacer Banosso au poste de vice-président, parce que Banosso est parti à la CENI, et que vous êtes frustré parce que vous n'avez pas été positionné à ce poste et qui a plutôt échu à Aliou Condé. Là, il y a les cas aussi d'Akoumba et d'autres. Est-ce que, parce que vous êtes dans la posture de tout peindre en rose, or, nous sommes au courant que, voilà, il y a quelques grincements des dents, honorable. Non, mais Est-ce que ça a été votre cas ? Est-ce que vous avez voulu prendre la succession de Bano ? La succession de Bano se fera au congrès prochain. Ah, au congrès de 2020. Intérim. Attention, l'intérim, c'est une décision personnelle du président. Ok. Il décide. Oui, de confier. Vous avez convoité ou pas le poste ? Attendez. Oui, mais est-ce que cette décision-là pose pas problème ? Attendez. Que le président décide de confier la responsabilité, ou une partie de la responsabilité, c'est pas Aliou Condé. Aujourd'hui, elle est confiée à Aliou Condé, à Cellou Baldé et à El Hadji Diouma. L'ensemble des tâches qu'il faisait, que le vice-président assumait. Ça veut dire qu'aujourd'hui, c'est la décision du président de faire fonctionner comme ça. Si Non, quand même. Comme ce que je voulais que vous entendiez, je ne l'ai pas entendu. Rappelez-vous, moi, je suis dans ce parti depuis 2009. Voilà. Je suis ici en Guinée. Je n'assumais aucune responsabilité au sein de l'UFDG. Voilà. Voilà, c'est ce que je voudrais que vous entendiez. Wo kanko, depuis 2009, o ari ko UFDG, depuis 2009. Voilà. Donc, quelqu'un qui est venu en 2009, wo, ɗum noon kadi, miɗo jogii kadi wiiɓe lan, ko après élection 2010, ko 2011 hay o ari UFDG o. O mo yi'oton ɗo. No woodi wiiɓe lan annduɓe ko 2000, ɓen ɗon kadi mi invitoyay ɓe ɗo, ɓe aray ɗo, ɓe yewta en ɗo ko laaɓi pos. Annduɓe ñande Ousmane Diawal présenta Cellou Dalein. C'est-à-dire gooto anndaano mo, gooto anndaano mo. Sa yii o anndaama ko sabu Cellou Dalein. Kanko noon o yeeti ko on 20 ans hari mo gollude kanko. Kanko mo waɗde politique. Duuɓi 20 ɗa waɗde politique goɗɗo anndaama. Cellou Dalein hewta tun, o ƴette, o présente jama on, o inna e jama on wallito ma. A woni gorko suusay. Hannde a yejjiti ɗum. C'est pour vous dire combien de fois il est fou, ce monsieur. Il n'est même pas monsieur. C'est un poltron. C'est pas aujourd'hui comme C'est un poltron. C'est pas un monsieur, lui. C'est un poltron. Jooni noon, kanko kadi, on faami, fii on faamude. Miɗo sipsoni wondema, miɗo sipsoni wondema ko kanko noddaynoo lan ɗo menace lan de mort. Miɗo sipsoni wondema ko kanko noddaynoo lan ɗo menace lan de mort. Kanko Usu Falima. Parce que ko Allah faabi lan mi enregistré ñandere goo, parce que o noddayno lan sowndo kala. O noddayno lan jemma, o noddayno lan subaka. Subakaaje ɗen si mi dawino bimbi, ɓay mi daway subaka, o noddayno lan, o dérange lan. O inna, o waɗa appel privé. Mi kupa mo. Mi waɗay ni tun, mi ƴettay tun, o fuɗɗo. Fils de pute. Ɓii waɗaaɗo ni. Min waɗete ni, min warete, min waɗay ni e ni. Mi kupa. So noddi han si mi décroche tun, ɓay ko appel privé, mi anndata wonɗo, watta taw wara ko goɗɗo goo kadi walla noddude appel important. Mi waɗay ni tun, mi tawa ko kanko, mi kupa. Mi tawa, mi annda on tumaati, hadi mi wattana lila e voix on. Ko seeɗa seeɗa, e no yimɓe ɓe woni e jentitorde non, ko non anndori jaka, c'était no nanndi e makko. No nanngi e makko. Ko ɗum waɗi si mi inni miɗo sipsoni ko kanko. En jentitoto ɗo kadi vocal on, parce que no woodi ga expert ɓe wawɓe anndude tigi tigi si ko kanko. Wawɓe anndude tigi tigi o voix ɗo si ko kanko. No woodi expert ɓe wawɓe anndude ɗum ɗo. Ɓay noon men hewti jooni ko sariya. Voilà, jooni en hewti noon jooni ko mi, voilà, ko fii plainte. Ɓay miɗo portana plainte. Ɗum noon kadi ko kamɓe. Ɓay min hay gooto mi haɓiɗa. Fayda duuɓi 30 miɗo leyɗe Porto. Mi alaa casier judiciaire. Mi alaa problème. Ko onon faalaaɓe arde jiiɓa Lagine ɓen. Jiiɓa ko yimɓe doguɓe Lagine ari fattagol ɗo, aɓɓiti jiiɓa e hakkunde jamaaji ɗin fow. Ko menen inni, men sali, men jaɓata ɗum ɗon. Men jaɓata few. Donc, ko ɗum waɗi noon si hewtuɗen ɗo. Ɓay noon en hewti ko police, jooni en réglay fof ko police. Parce que min, hari min miɗo jogii o audio ɗo, mo mi wona menacé de mort. Kono ɗon anndi, mi hawjaali. Jooni mi acci han kamɓe tigi ɓe naɓiila. Jooni noon ɗo, oya tuma min police ko ɓe darnilan ton, ko ɓe jogitilan ton, ko mi haalannooɓe. Min ko miɗo menacé de mort. Kono mi preuve on hari mi addaali mo. Min ni ɓe noon miɗo menacé de mort. Ɓe nodday lan téléphone, ɓe menacé lan. Sabu ngu laamu Guinée ɗo. Mais noon jooni, mi naɓanay ɓe noon preuve on jooni. Jooni ɗo, avocat ɓen hendike o vocal ɗo. Na min tun. On faami? Ça veut dire que jooni, laaɓay poy, ɓe ɓe won ɗon warde ton, onon o gouvernement, ɓay ko an woni porte-parole maɓɓe on, an Oussouf Halima. Dossier on fof jooni haray, ɓe wara ɓen kadi tawete nder ton. C'est-à-dire procureur ɓe, ɓe ndaaroɓe dossier on, ɓe yiyay ko won ɗon waɗde kon. Jooni, si tawi kadi on hewti ga, dossier mon hewti ga, tawi ko ma noddite ɗon ɗo, haray fof mum kadi no woodi ko yewte ɗon, hara na ko yewtiɗo ton e complicité ɓe mon ɓen. Ɓe welduɗon ga ɓen, hara na ko yewɗon, hara ko ñaawooɓe ɓen ɗo tigi, ko wowlata kon, ko ɓe ñaawata kon, hara ko ɓen ɗon, kamɓe tigi haray ɓe anndi, si ɓe noddiima, hiɓe anndi ko honɗum ɓe noddirma. Ɓay on inni wondema hiɗon feeti, on sikki wondema ko watton Lagine kon watton ɗo, min ɗo gila ndema e windanɗo lan lettre. A yigoy? Seede na mi bandi. Ɓe araali ɗo ɗen, ɓe inni, ɓe débarki ko an ɗo ɗen, sifa no watton ko men non. Yawgol débarka e galle goɗɗo, hara ɗon waɗi pick-up je jeego. Hara ko yawgol débarka e galle goɗɗo, hulɓina quartier on fof. Onon ko traumatisugol yimɓe ɓen won ɗon. Onon ko fii yo Lagine fof hulu on. Onon koye ɗum won ɗon. Yimɓe ɓe laami ɗon ɓen, ɓe won ɗon wiide ko ɓen ardi ɗon. Ko fii no ɓen hulira on, onon koye ɗum won ɗon. Menen non ɗo, ayi onon on tooñiilan, on inni wondema, comment dirais-je, miɗo waɗde piiji ko haana ka. Jooni non kamɓe, ɓay on inni ɗum ɗon, e hoore teddungal, ɓe addani lan lettre. Lettre ɓe windani lan. Ɓay min na mi bandi. Ko yo mi yaw mi nooto ñalaande kaari, leere kaari. Ko ɗum ɗo non men faala ko amen, menen Lagine. Ko ɗum ɗo, sifa ɗum ɗo waɗi, si men alaa e ɗaanaade bimbe kiiki jemma e ñalorma. Parce que meɗen anndi ko ni banu Adama haana jogitoreede. Sariya ko ni haani yaaride. Si woɓɓe ari ton ɗen inni hiɗa bonni goɗɗum. Hinaa yo immooɓe to ɓen ar fii tun hiɓe woni contre. Ɓay hiɓe anndi fen ɗo min miɗo woni contre ngu laamu ɗo. Hay si tawi kamɓe hiɓe wonani ngu laamu ɗo. Awa min hinaa mi kulli, ko mi banu Adama. Ko ɓe windanan lettre e hoore teddungal. Harana ko mawɓe men ɓen ɗo ɗen, ɓe okkaaɓe ɗe otooje ɗo ɗen inni wondema lanɗo on teddini leydi ndin fof, julɓe ɓen fof. Harana ngal ɗen teddule ton. Teddule huɗaaɗe. Ɗum ko teddule huɗaaɗe wiyetee. Ko teddungal banu Adama. Banu Adama no duwa haani, no haana jogoreede non. Ngal teddungal ɗon ko ɗum ɓe waɗanimmi ɗon. Ko police. Hiɓe jogii droit argol hanko an ɗo ɗen, ƴetta lan, naɓa lan. Kono ɓe windani lan lettre, yo mi yaw mi tawa ɓe ñalaande kaari, leere kaari. Ɗum ko teddungal. Ɗum ɗo wiyetee teddungal. Hara non hiɗa tuuma piiji. Ko anndanɗaa hoore ma ni, ko piiji hulɓiniiɗi. Mais ɓe waɗirane hoore teddungal, parce que ko a banu Adama. Ko ɗum ɗo faalaɗen, ko sifa ɗi sariyaaji ɗo faalaɗen ko men. Onon non ɓayi ɗon jonna otooje, fof teddinaama, fof gay jaaraama, ɗum ko haaju mon ton. En kontina e fii o Oussouf Halimaajo. Ɓay non jooni hewtaama ko sariya ton, gilande ma o windanɗo lan o lettre ɗo yo mi yaw. Gilande ma e on, han e joƴƴinoyoowo lan, lanndoo lan on, mo bee an, mo bee no anndi, mo bee no anndi sariya on, ko haa honto yaanani ɗum. Min miɗo anndi ko haa honto, kamɓe ɓe anndi ko haa honto, mo bee no anndi limite ji mum ɗin. Est-ce que on faami? Awa ko ɗum waɗi si mi inni ɗo ko hay fus. Est-ce qu'on faami? Si tawi on sikki on jooɗoto herƴon yimɓe ɓen, traumatise on yimɓe ɓen, kidnappe on yimɓe ɓen, bon lundoɗon sariyaaji ɗin fow. Aron ga kadi innon on feƴƴintinay ɗum ko keeri gaɗe. Ɗum marsata, ça ne marchera pas. He, ɗum ça ne marchera pas. Wallahi ça ne marchera pas. Wata gooto hulu, ɗum ça ne marchera pas. Kisa mi haalna on. Hay gooto wata hulɓinde ɗo. Donc haray, musidɓe an, en écoutay ɗo ɗen Usu Falima. Mo mi sipsoni wondema ko kanko ni, ko kanko wonno lan noddude ɗo ɗen. A Allah waɗi mi enregistré ɗum ɗo. Parce que si mi enregistrano ɗum ɗo, haray no mi ala preuve. Mais hande ɓay mi enregistré ɗum ɗo, ino woodi woɓɓe wawɓe détectude voix ji ɗin. Ɓe andinay en si tawi ko kanko e si tawi na kanko. Si Allah jaɓi. Demain, nous allons te rendre visite. Tu as compris? Tu as compris? Faut dire ce que tu veux. Demain, nous allons te rendre visite. Tu veux qu'on réponde, mais demain, il faut attendre demain, nous allons te rendre visite. Esclave de Dieu. Esclave. Esclave, espèce d'esclave. Demain, nous allons te rendre visite. Prépare-toi et toute ta famille. Demain, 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 c'est le jour. Nous allons te rendre visite demain. Mais de sale gueule. Ɗo annduɓe mo ɓen, hay sa wona expert, sa wattani hila, sa wattani hila moƴƴa. C'est que yeetiɗo law wondema mi wattan hila o, vraiment, il est bien. Min hari min mi jentitike ɗum ha mi ronki. Ko goɗɗo annduɗo mo non, annduɗo mo. O jentiti. O ina ene, an a annda ko mbo waɗan ma ɗum, min ni mi annda. O wi jentito tum moƴƴa, jentito tum moƴƴa, tu vas comprendre. Mi jentiti ha mi ndaari mi tawi ko voix makko on waawi lan nande. O inni, parce que o inni lan ko mo annduɗa voix mum tigi, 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 tigi. Awa non, mi jentiti ha mi inni way. Mi inni ko Ousou Falima. Oh, voilà, c'est lui. O jon non. Jon non, ɓaya lumbay keeri. On va voir. On va voir maintenant, parce que y a la preuve. Ɗum ɗo no woodi wawɓe, men confirmali dey ko an. Ko men inni men sipsoni ko an. Men sipsoni ko an. Ɗum ɗon kadi c'est clair. Men sipsoni ko an. Ko ɗum kadi mi windata kadi ko plainte. Ko men sipsoni ko an. Jon non, ko yehete non han o profond. Anndo ko hombo ni oɗo, o voix ɗo. Si tawi no nandi e voix ma on. Ɓay no nandi e voix ma on, joni est-ce que ke confirmé ko an? Ɗum ɗon ko expert ɓe ɓen confirmata ɗum ɗon. Inchallahu Rabbi non, si tawi tun ko an. Voilà, on tumati haray ina mi waɗi sariya. Ko sariya on wi kon haray kadi ko ɗum ɗon. Lanni, min ina min inni, comment dire, min mi menacama de mort. Min mi menacama de mort. A faami? Min ko min inni mi fusete hunduko kon. Hiɗa mérite non ɗum. Fusede hunduko, wallahi hiɗa mérite ɗum. Hiɗa mérite ɗum. C'est-à-dire ko wonɗa wadde Lagine kon, ko wonɗa wadde jiiɓude leydi ndin kon. An Ousou Falima, ko wonɗa jiiɓude leydi ndin kon. C'est-à-dire min numa, non, sincèrement, jama no dowa wattande hila. Jentitoɗen ɗo seeɗa, ko 49 secondes. Demain, nous allons te rendre visite. Tu as compris? Tu as compris? Faut dire ce que tu veux. Demain, nous allons te rendre visite. Je veux qu'on réponde, mais demain, il faut attendre demain, nous allons te rendre visite. Esclave de Dieu. Esclave. Esclave, espèce d'esclave. Demain, nous allons te rendre visite. Jooni noon, onon jokkuɓe oo ɗoo, onon wonanɓe, wonɓe jokkude Ousou Falima ɗoo. Han, ñande fini weeti wo hino ƴetta. O joƴƴina on, o yewta on, tawa on ƴettay ɗum quoi. Non, onon, oo ɗoo ɗen no waawi yewtude goɗɗo responsable jo, han on o hooloo mo. C'est-à-dire, on ne peut pas continuer avec ce mec-là. Oo ɗoo goɗɗo duwaaka mo jokkude. O hinaa neɗɗo wonɗo sérieux. Goɗɗo duwaaka jentitagol Ousou Falima. O hinaa o neɗɗo. Hinaa o neɗɗo. Min non, Allah jaaraama. Ɓay tun ko kamɓe porti plainte. Y a pas de problème. On va aller janngo on tigi ɓurta heɓude information ji laaɓuɗi. Mais hay fus. Mais min ko menen, c'est-à-dire ɗo, ko leydi ndi anndanɗaa hoore maa ni sariya no woodi. Ina sifa ɗi collaboration ji, injustice ji, instrumentalisation ji ko watton ko men kon. Ça ne marche pas ici. Ça ne marche pas ici. Ɗo si tawi hawri goɗɗo jogoto lan ɗo soka lan, wallahi o sokiray lan hara ko sariya. Hina fi ko mi ɓaleejo. Hina fi kadi, comment dirais-je, ko Lagine mi iwri. Hina fi kadi haray ko ɗuma. On ɗon dara. Fi miɗo dénonce ɗo ɗen criminel ɓe. Fi miɗo dénonce Mamadi Doumbouya, criminel. Min ɗum sokata lan. Si lutti tun e fi ɗum ɗon, ande on si wa fuɗɗota, on gaynali. Parce que mi dénonce en tant que ɓay criminel ɓe hiɓe jooɗi ko pouvoir. Ɗum ɗon c'est clair et net. Ɗum goɗɗo wata ittude ɗum ɗon. Onon si tawi onon ɗum ɗon on wawata dénoncude ɗum ɗon, min miɗo wawi ɗum ɗon. Awa ɗum ko teddungal e mon. Onon non jokkuɓe ɓe ɓen fof kadi, ko yon prépare on fof moɗon, ko yon andu, jooɗiɓe leyɗe porto ɗo ɓen, jogiiɓe asile politique, carte séjour asile politique on, on fof moɗon kadi ko yon wakkilo. Ko yon wakkilo, parce que men dénonçay on, on fof moɗon. Kala mo men yiiɗoɗen no yehi, no jogii pancarte, no waɗande Mamadi Doumbouya ɗo campagne ɗo, mouvement de soutien ɗo e nder Occident on ɗo, e nder Europe on ɗo, men waway regilgol ɗum ɗon nen ko sariya. Parce que si tawi on tigi yahaali ko commissariat, jonnitoy kaydiji mum ɗin, ko préfecture. Si tawi on tigi yahaali jonnitoy kaydiji mum ɗin ko préfecture, menen men etoto ha on tigi natta ɗi. Parce que ñande, hono wiyante lan, ñande yaa toon renouvelgol kaydiji mon ɗi, wo ko nden ñande anndoton non on heɓi problème. Ay ñande yaa toon renouvelgol kaydiji mon ɗi ko préfecture. Si on dénonçama, ko nden ñande non anndoton on heɓi problème. Onon yo goɗɗo arɗo wulla ɗo han heɓa asile politique, tawon on tewtoto bandi salteɓe, criminel ɓe. Allah danda on, danda on ɗi boneji. Heɓon ɗo ɗen ko fatto on, jonna on ɗo ɗen kaydi, fii no golliron, wuuron tranquillement. Onon tawa on ko ɓen kadi arata, yo jonna on mbuuɗi kadi, mbuuɗi ɗi ɓe jeeya, mbuuɗi ko Lagine fof hawti. Ɓe jonna on ɗum kadi, fii on jiiɓo aduna mon, on jiiɓo on ɓeygure mon ɗen, jiiɓe. Min ɓe alaa kaalisi ko ɓe wawi lan jonnude haa mi jiiɓa hoore am, mi jiiɓa ɓeygure am. Ɓe alaa ɗi mbuuɗi, parce que ko mbuuɗi Lagine, ko wujjaaɗi. Ko ɗum min ni mi sali. Si tawi onon on heɓa ɗum ɗo, joni on bonni hay kaydiji mon ɗi, ko haaju mon ton. Wata goto inno e dow ɗo no dénonça, parce que ko UFDG, UFDG dénonça goto. Ko kala tawtuɗo e o mouvement de soutien ɗo, landiɗo ɗo kaydi, men dénonçay mo. Ɗum ɗon men waɗay vidéo, goɗɗo ala feere wata men filmu. Goɗɗo ala feere wata men filmu. Hanki, ɓe faalanoɓe fottude tour. Hanki, ɓe faalanoɓe fottude tour. On andi hari hanki Ousmane Gawal innano o yahayno tour hanki. Hari ɓe waɗi publicité maɓɓe on fof. Kono ɗon andi ɓe laatinano. Voilà. Ko fi honɗum, men haalaniɓe. Si ɓe fijiri, men accata disposition ji no ƴetta fi muɗum. Kala fijirɗo ko haaju mum. Si tawino ɓe waɗino conséquence on kadi, kamɓe waɗuɓe ɓen ɓe yiyay. Parce que ko kaydiji maɓɓe ɗin ɓe bonni. Ko aduna maɓɓe on ɓe bonni. Parce que si tawi Lagine ça va, ɓe jonnitay carte séjour ji maɓɓe ɗin ɓe hoota Lagine. Menen ɓe sonjata men ɗo, menen ɗo ɗen ndimu amen ngun, ɓe piyetinata ɗum ɗon ɗo. Hara meɗen wuuri selli. Ça ne marchera pas. Voilà, hara en acciray ni live on, ko ɗum ɗo mi arno hollitugol on. Haray janngo, si Allah jaɓi, ko feƴƴoy ko police o kadi mi hollitoyay on, si Allah jaɓi. Parce que hay fus en bonna sakko hulen. Hay fus en bonna sakko hulen. Dénoncugol les criminels, ɗum ɗon hay fus on tigi bonna. Ngu laamu Lagine ɗo ɗen kala wonduɗo e maɓɓe. Dénoncugol on ɗon, ɗum ɗon haray ko hay fus a bonna. Voilà. Ko sa waɗali ɗum ɗon, sa woni ala e wadde ko haani. Donc haray ko teddungal e meɗen. Inchallahu Rabbi, ko wiyoya ton wo, en faamoy, en faamay. Ko hay si ɓe jogike lan kadi garde à vue ton, on heɓay kadi ko humpita on. Inchallah, en heɓay ko humpita on. Parce que avocat ɓen ɓe humpitay, duwa ɓe humpitede ɓen, ɓen non kadi humpita heddi ɓen. Jama on fof heɓay information laaɓuɗo. Tidiane la puissance, o hendoyto information ji laaɓuɗi poy, o yaltinanay on si tawi ɓe jogike lan garde à vue, si Allah jaɓi. Voilà. Haray on jarama, yo jam e kisiye wone meɗen. Merci à tout le monde.